bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habdirde Piindi TV caggal yettude geno gonɗo jonɗo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam noon kadi en calmini khalifaɓe diine en calmini kadi khalifaɓe aada en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene Piindi tuggude baba Abou ha yetti filmoɓe ɓe ɗum noon hande émission Hol Mbo Woni Aan tongode temedere e capanɗe jeegom e jeetati ari e goto e ɓiɓɓe leydi Sénégal goto kadi e darninoɗo leydi ndi ha heptina keednoɗo ɗo banggue jangde woni jagorgal malla mbiyen ministre éducation nationale on woni omo ganduɗa ko Kalidou Diallo mo dañcaɗi walla tan mbiyen mo leydi Sénégal ko on tigui garɗen ɗo ɗo nokku makko ɗon ɗo point oɗo woɗɗani rond point Mam Abdoul Aziz Sy Dabakh ɗum noon ko ɗo kadi e nder galle makko garɗen en batta joni joni so wona tottudembo o salmodira e yeeɓoɓe Piindi TV kono kadi ko yeeɓoɓe émission Hol Mbo Woni Aan. Assalamu aleykum monsieur le ministre. mi salminima Ba Mody Ba yettode nde noon nen ɗon tan mi salmini kala yewɓe oɓe Piindi TV mi yettel on fi kadi mi salmini hilifaɓe men mi salmini kala mbiyo mbimi e Sénégal e Afrique e aduna fof mi wiide jinnaɓe am gurani Allah wirmoɓe yafoɓe Allah amin amin waɗi yetti Allah waɗi yettiɓe kala guinnoteɗo famiyam kadi waɗi yetti Allah mbaɗi yetti ɗum e ɓesgam e kala seelanto e wonde mi salmini ɗum mi jirani ɓe mbaddami syndicat mi jirani ɓe mbaddami politique mi jirani ɓe gondinomi e éducation nationale ɗum noon mi salmini on bisimilla ma e galle o ɗum noon en jahat régi Abbas Sarr artana min e dartol gurdam walla mbiyen biographie monsieur le ministre en jeehi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV to gonɗon e no gonirɗon yo jaam e kisal won e mon émission mon hombo woni an mbo Ba Mody yuɓɓinanta on e kala saaha arti e tongode temedere e capanɗe jeegom e jeetati e ngol bandiraɓe musidɓe tedduɓe koɗo mon ko professeur Kalidou Diallo ancien ministre de l'éducation nationale guila 2008 ha 2012 professeur Kalidou Diallo yi aduna ko sappo e ɗiɗi lewru mai hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e nayyi to wuro ene wiye dancali tawate ke nder Matam caggal jangde makko lesɗude professeur Kalidou Diallo ina haala ɗemgal PULAAR ina haala wolof ina haala français kame anglais formation académique mbo professeur Kalidou Diallo dañi wadde o woni titulaire d'un doctorat en histoire moderne et contemporaine le ministre Kalidou Diallo ina jogui humpito mawngu e système éducatif mbo leydi Sénégal Kalidou woni instituteur directeur d'école guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ha hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e goho o woni normalien instituteur professeur de lycée 1987 o rutti o woni maître assistant en 2000 ko maître de conférence titulaire en histoire moderne et contemporaine toon to université Cheikh Anta Diop to banggue expérience professionnelle Kalidou Diallo ko chercheur kadi on mboɗo publication ngaji o kanko woni baɗɗo publier on ouvrage biyeteɗo syndicalisme e nder jangde Afrique occidentale française to banggue décoration bandiraɓe musidɓe tedduɓe monsieur Kalidou Diallo heeɓi nommede chevalier de l'ordre national du Lion par décret numéro 97/59 du 10 mars 1997 goɗɗo o heeɓi ɗum ko au niveau international wiyete ko champion Eagle en 2010 ummirade e Nations Unies pour la scolarisation des filles gorko woni secrétaire Kalidou Diallo o gorkajo moƴƴo o woni secrétaire général du syndicat unique et démocratique des enseignants du Sénégal en 2003 à 2004 o woni chevalier ordre national du Lion tawke jimadi président Abdou Diouf en 1997 o woni conseiller du président en 2005 ko fate étudiant syndicat enseignant kadi caggal mum o woni ministre conseiller à la présidence de la République guila février 2008 caggal mum o woni ministre de l'éducation nationale
en juin 2008 à 2012. Kanko Kalidou Diallo o woni président conseil national UNESCO du Sénégal gile 2008 à 2012. Membre du bureau international de l'éducation taw ko siège gondo tonto Genève taw tigi o jodini ton ko leydi Sénégal. O woni vice-président de la conférence des ministres des pays ayant le français en partage gile juin 2008 à novembre 2010. O woni membre titulaire du conseil d'administration du FOSTRAC gondo partenariat mondial pour l'éducation. Kanko Kalidou Diallo o woni président association appui au développement et à la qualité de l'éducation pour tous. Ko on Kalidou Diallo woni gorko mo dancali ko kanyum tigi woni kodo ba modi e émission mum Hol Mbo Woni Aan. ɗum noon caggal Abbasar rewa rewi o ko ka deftere tan windande jooɗi beela aɗa wawi waɗande min ko tubak wiyata ko commentaire. eyyi mi salminima mbimami ni min jibinami ko dañcaɗi koye guenar leydi Fouta e kadi fuɗɗuɓe école aji 1960 kadi min jeeya set min ponnomi wonde ko almudo ɓuura kono e on saaha nde école uji naati Fouta nde emin jeeya tan e windaɓe alay saago eyyi donc jinnaɓe men beelano ko ni jiiɗano min naata école par ce que nde wiyeteno ko janggo école ko jogori wonde keefeero janggo école fof keefeero fotagal ɗum hawruno ɗum wonno ɗum kawruɗon ɗum min kawri kadi min jinnaɗam yiiɗano mi jangga école o yaltini kam ni laabi kewɗi kono Allah waɗi jangguinannoɓe ɗum ɗon école wiyete Oumar Niane jeeya ko Mbumba ko yimɓe on saaha yimnoɓe Fouta ummo banggue éducation kono gandi Mamadou Dia ko kay tammu école uji Fouta gaari baba mi yiiɗino mi yaltinidemi école ha gendarmerie sakko waɗimo chef d'arrondissement waɗimo convoqué yo ar wi ala sago mami jang ɗum waɗi continue jangde alhamdulillah rabbil alamin noon daari kewɗi noon e less kono Allah waɗi dal to rewno e to reftuno foof kellimin nadde école on saaha o yehino e CRM o yehi fof beele mbo teskiti ɗum ko nenam haalantimi ɗum waji goto woodi ko waɗanimo kono beele mboto rumta école yehi ha nder ladde ubbi toon jamma ari lelim tan mbawi mi lukti o ummi nder jamma o yehi o itte ko ubba ko tan mboto lukano tan ndeeƴi o arti o wi nene ayo wala ko mbaɗani ko Allah waɗum école mais kala ko ñaagui kono école ma ɗesino bon walla kala ko wi kala ko ñaaguinomi Allah ɓiyam o hoto jangdu fa école yo Allah ittanam ɗum nden fetpa kadi o rondimi nden sa o jollimi e oto mboya duuɓi jeeɗiɗi jeetati o nayi min seeɗa ɓe heewɓe kono teskriɓe nako ceerno Seydou Nour Tall mbaɗen o nayi kam Touba o nayi kam Tivaouane o nayi kam Kaolack o nayi kam Dakar to ceerno Seydou Nour Tall ceerno Seydou kam mbo teskiti tuute hooram ɗum fof alhamdulillah beela ko waɗannomi ko tan janngu ko beele Allah itto hade mi yaade taw déjà e laaji Mamadou Seydou Ba en ari dañcaɗi kadi tuute hooram he donc alhamdulillah rabbil alamin ili fawa heewɓe seeɗonɓe heewɓe ñaganimami Allah mbaɗa jeggiri ko Allah waɗi yomi mi wa réussir école kadi duwaw jinnaɓe ene hen duwaw mabɓe ene hen ɗum waɗi ni Allah waɗi hen kadi paami école ɗo kadi mi haallo kadi woni kadi yurminide kadi bisimilla mbaɗa hawada adi entré en 6e Fouta dañcaɗi école dañcaɗi mi perdino hirande mbaɗa yaaha o wi ar kay ngar jooɗimi wi min Kalidou Mamadou kan Diallo kan hamɓe min Kalidou Mamadou
min kan Kalidou Mamadou mi wonta woppo juuɗo defte men o wi noon laabi jeeɗiɗi wi noon laabi jeeɗiɗi o wi alhamdulillahi rabbil alamin kala defte hen mbiɗa mum mbiɗomo noon babam jibinɗo kan Kalidou mo wonta woppude juuɗo o wi min wi min kan Kalidou Mamadou a wonta woppude mi juuɗo wonta woppo juuɗo ɗum deften laabi jeeɗiɗi deften laabi jeeɗiɗi o wi alhamdulillahi rabbil alamin so Allah jaɓi kala jangga e ɓernde ma heɓ toon wonko mbagginmami noon oto woppu juuɗo wagginimi gueɗe goɗɗe mi alta ɗum ɗo tigi banmi ɗum tigi rigi Allah alhamdulillahi rabbi banmi ɗum jaami kemmi janggumi ko serge matam duuɓi 4 mbanmi concours école normal Ndar jangguinoɗo école Allah waɗi kemmi kono deuxiéme année collège matam waɗi oto classe de 5e kanko o sanki yo Allah yurmo yaafo donc o tawaka janggulam ɗe so waɗi nafoore kanko o tawaka alhamdulillahi rabbil alamin wurde e nenam ko rawane hikka 2023 avril 28 avril 2023 sanki en yare duuɓi capanɗe jeenayyi e jeetati joggina moƴƴo makko alhamdulillahi rabbil alamin noon kam tawama tigi rigi gurdamam tigi rigi donc janggumi duuɓi 4 pour won jangguino école voilà mbaɗami directeur école Diandioli duuɓi 4 e feccere grève 80 nen garten dañƴa nde bac holɗo mbaɗɗa orienté école normale a watta bac ɗum ko haalnam école normale dañata ko brevet payen duuɓi 4 après mbaɗa jangguinoɗo min mbanmi bac ko candidat libre ngomi directeur Diandiolde nden mbanmi bac par ce que min kaɗeno wadde bac yeeso min mbaɗi bac min goppat école primaire min mbawi lycée par ce que nder saɗa naata école nomo a windat wiyete ko engagement décennal mbiya duuɓi sappo ko école primaire jangguinta joni noon minen min ponno wadde bac ko 3e année amen dossier amen foof dutta wiya min mbatta bac wiya o mbatta bac joni noon jaami ha fektami Diandioli komi candidat libre mbanmi bac kemmi Allah waɗi min mbima grève 80 par la force par ce que mi waɗino grève o komi directeur d' école grève ɓurɗo musde ɓe nawimi ñande hen waɗi postoji 4 ɓe nawimi Ziguinchor ɓe nawi Manguiline 1 Bignona ɓe nawi wuro wiye Bougoutou ɓe guittumi to ɓe gartiri mata koye ardinoɓe grève ɓe jeeyɗa eyyi koye bureau koye non seulement koye ardiɓe école am komi directeur école gonnomi ñande grève nomin jour grève on waɗande min mbaɗa wiyete ko réquisition gendarmerie ad hokkuma kayit ma réquisitionné wiye ka ma jangguina alay saago mais min ñana grève de jeyami ƴettumi cektirde école o nawimi joom wuuro tottimi ɗum nayi min hay goto mi haɗani jangguinde hay goto mi haɗani janggude cektirde école neni kono min komi mbaɗo grève min gari ɓe tawi komi mbaɗo grève ɗum woni mbaɗami sanctionné donc nawami région sanction o ko guitteɗa ɗo gonnoɗa naweɗa ɗo ɓuuri woɗɗu kadi poste uji 4 hitande wotere Allah waɗi noon nden hitande ɓe mbino kala joguiɗo bac en jogui wiyete CAP ena wadde concours goto naata école normale supérieur pas université Dakar pour wonayde professeur Allah waɗi mbanmi on concours min ɓuuri 160 Allah waɗi min woni premier Sénégal malgré tempéram de min woni premier Sénégal nawami université Dakar janggumi ɗon ha goto meeɗa redoublé hakkemi master hakkemi DA histoire géographie bami école normale supérieur de formation mbaɗami ɗo affecté lycée Maurice de la Fosse pour wonde professeur histoire et géographie en même temps mbaɗa jangguina en même temps mbaɗa waɗa préparé thèse am et en même temps nekkata comme syndicaliste nden hitande 1989 nawa koye PIT gono parti goto wiye PAI illégal clandestin jami ɗo Union soviétique pour formation mi jaami Moscou jami
Stalingrad wiyeɗo joni Saint Pétersbourg toon woni capitale gartumi après jaami France Aix-en-Provence pour ƴeewde documentation ha gartumi ɗum woni duuɓi 5 jeegom mbanmi thèse am doctorat 3e cycle sur le syndicat wona heeɓi jaaɓe ha tirti hanti après nden hitande kadi ñaaguimi pour jangguinde université yan sa koye sans recteur Souleymane Niang nden kadi komin 13 candidat joguiɓe doctorat ji ɓe jiiɗi jangguinde foti ƴettede yimɓe ɗiɗo yimɓe ɗiɗo ɓe kadi hen goto koko dañno bourse département de sahokno bourse yo yaa jangguino e France ene arti aɗa ɗon kam ko d'office goɗɗo o ko ɗon jangguinanno ko vacataire mamo duuɓi 5 aɗa wonde ko d'office mais Allah e dossier moƴƴiɗe ɓe mbimam ƴettatato donc ƴettami wonde professeur de l'université de Dakar donc min mi dañi chance mi banggue éducation mi jangguini école primaire duuɓi sappo mi jangguini lycée duuɓi sappo gila 1996 ko waɗi duuɓi nogas e jeetati mbo jangui université de Dakar tigui joni jaɓanten ko holno natirɗa e laamu no gonirɗa ministre en tant que professeur ha ɓooyi wonti ministre holno gonirɗa ɗum ko adi fof d' abord min mi ɓooyi haɓanede école yimɓe komi syndicaliste syndicat goto mi wiyete SUDES syndicat unique et démocratique du Sénégal koye wawi umu jeenomi mi ardima école gonnomi o jiyama e ardiɓe département Matam kadi nde ɓe waɗimi affecté nde laamu ngu anda ko waɗata kala to janomi mi addi jangguinoɓe nanomi syndicat nde mbaɗami ɗo e Dakar kadi gardimi section wiyete section Dakar Médina SUDES université Dakar ne hen ɗo ha Malick Sy ha Colobane ha école noire supérieur fof ko min arino donc gardimi on section narmi kadi e nder to mbiyata CA SUDES gardimi kadi goni revendication ngaji jolto hujjaji professeur uji lycée et collège kadi gonmi coordonnateur de revendication du SUDES c'est-à-dire tugui tan école préscolaire ha université éducation physique partout gonmi kadi gardiɗo ɗum gonmi permanence SUDES permanent woni nattimi jangguinde tan taw woni haajam tan toppitaɗe affaire syndicalisme kadi gonmi secrétaire général adjoint SUDES kadi Iba Ndiaye Diadji 5 kiɗe lomtu gonmi secrétaire général SUDES koye on kadi gardimi kadi central syndical wiye CSA jeyami kadi ardiɓe muɗum comme banggue politique gila PAI ne ko parti cuuɗaɗo parti contoon joni no Pastef parti Sonko woni waɗa interdire ni noon parti mo onon wano kono minen min mbaɗa interdire e min parti o yahanno taw ko less parti o ala e karaji kono ma liggo mboɗo jewna e ɓen taw ko suuɗiɓe donc PAI gonmi ha PA wondi payité tugui tan 78 83 88 hitande fof ko minen mbiyata Ablaye Wade so woni candidat minen gotnata ɗum ha waɗi 2000 Ablaye Wade gagni nde Ablaye Wade gagni 2000 nde kadi mi jentumi e parti Ablaye Wade 2005 mi tinantata Ablaye Wade windimi lettere kono a ƴeewiyani ɗum ala kanko windimi lettere kanko windima lettre wallahi o wi monsieur le professeur mi yi CV ma mi nani haala ma minomi feliti haska ala katal PDS mi nanima administration générale du PDS ɓen e Abdoulaye Faye kam fof keedi dow kala ko faare jangde kala ko faare syndicat kala ko faare étudiant kala ko faare université éducation e yemeri hoto partam miijo heen walla waɗen hunde taw disnakima à partir de hande
hol ñalawma no waɗe ma ko mois de juin 2006 o tottima oto waɗni men chauffeur taw mbaɗa jangguini université o wi kam kadi mboɗo yiiɗi université to étudiant ji université heeɓa mbanɗami mi heewi haareji en yiiɓe gandani e laamu mbaɗi ɓe ballami amical uji ɗi syndicat ji ɗi beele ɓe ndenta en nenda en beele en gonda e men kadi banmi on ligguey ay hande wonno won étudiant jam nden hande ɓen goni ministre Macky Sall o Abdou Mbow hen jeeya 13 Faye ko hen jeeya ɓe ko almuɓe Biram Faye ko hen jeeya Moïse Sarr ko hen jeeya ɓe mbayni leydi ɓen fof ko almuɓe donc Macky wonani almuɗo ma PDS nde ɓe payi Macky nde Macky tawi kamɓe ils sont les meilleurs kamɓe fof ɓe goni ministre donc ko nden ni natirmi nder PDS mi naate PDS natirmi ko dow beele almuɓe ne kalda e ceerno hadema yawtude almuɓe mbaɗen kalda e ceerno ha joni non kala ɗo jiimi goto mako teddugal woni hakkude bisimilla yawtu kamɓe fof koye nder ɗum noon kadi 2007 taw mbaɗa France Ablaye Wade kamɓe yeeto France mi tentan ha protocole wala ko noddi mi wi Kalidou sa woto gonɗa min koye France goni ah bon mboɗo sohluma garmi o wi cohlirmami affaire syndicat ɗi jangguinoɓe ala fof ko mi waɗnani ɗi kono kamɓe ha joni mi rugui tan yoɓe mantam ɓe mbiya wannimen ko moƴƴi kono ha joni ko gueroji tan ko gasata hano ballirtami alors wi monsieur le président ɗum noon weeɓani tan e nder yewtere wotere walla e nder ñalawma goto o wi est ce que aɗa wawi ɗo une semaine bannami rapport wimala une semaine famɗi wannam 2 semaines wimi d' accord jami weeti tan Ablaye Faye oɗo e Macky Sall gari France Ablaye Wade haalde komin kaldi ko hawre roi d'Arabie Saoudite en waɗi Ablaye Wade invité Makka pour yo ar umra en hokki ɗum avion spécial o jiɗmi ko nodnomi mi professeur Kalidou mbiyano jiɗmi ko yo ar min jaada comme ça ko mbino yo wonnam ko haalnami ɗum mi heeɗo min jaada toon min jaada e avion o haalnami somin jeeɗimi to kadi haalnami somin gartata min garti to haalnami comme ça wasa windode jeeɗi tan Ablaye Faye noddimi haalnimi on saaha tan mboɗo mboɗo waɗa préparé doctorat d' état président gassi quoi Ablaye Faye monsieur le ministre ande e wolof quoi président waɗi wino mbimi noon on wawa yaade tan Macky Sall hefti tel que noon haale pulaar Ablaye waɗa wi ayi on ñawa min kadi an Macky wi kam Kalidou mais toi an kay homo jiiloɗa an ka dañi président kala ko jiiɗa a heeɓi wi a jaaɓi kala ko mbaɗa wadde wi a jaaɓi o tottimi taw wi a jaaɓi e pulaar eyyi oɗon ñoho Ablaye wi mi jaaɓi ni ɗo pakki Macky noon min gandiri guila 2001 par ce que kanko wonno représentant PDS ko mbiyatno Fall forum pour l' alternance e minne min jooɗino toon forum pour l' alternance o min jonniɓe toon min noon hende Samba Jolde Thiamene e tout ça guila nde min gandiri dal min jaadi donc gaddu passeport am Dakar ɗo min garti min fof Dakar min jeeyi umra avion o way tan ko hôtel won dow ni comme ni tan plateau men par ce que haskadi yiɗi julde flèche fallete to Makka heedi eyyi min jaadi omo namdo mbaɗa haalnamo kadi o waɗi hôtel mo woni o waɗi feet takkimi sarama wonɗo gonmi ɗo Karim wonɗo ɓii ko min gonno balɗe ɗiɗi o noddi Karim o wi Karim jiɗmi ko haalfindema présenté aɗani professeur Kalidou Diallo
o mbaɗa anndi mo Hasan Ba ene haalnami haala makko no feewi kadi mboɗo yiya geɗe makko mbaɗa anndi mo no feewi kadi on ko min meeɗa yettodirde o jinmi ko wadde on harfodire on aduna o monsieur le président ƴeew min gummi ko Sénégal min gummi ko Afrique Allah waɗi min jiidata ko ɗo waɗɗa ɗo wonani hay temedere meɗe to Mouhamadou Rasoul leli ko ɗo min gandodiri e leydi nduwanadi kala gandiral ka jimin tan ko moƴƴi o hokkimi junngo o wi Kalidou noon sen koodi Sénégal jiidiren so Allah jaaɓi jooɗoɗen mbaɗen ko président yiɗi ko donc min mbaɗi umra men hamin gayni gart ɗo o wiɓe Kalidou so Allah jaaɓi ɗo e lebbi tati lebbi nayyi min waɗe ministre conseiller takkoɗaɓe hokkimi biyam e jewano o wi route France to ƴettanmami to mbaɗiya ko mbaɗanɗa ko no wino ni donc ministre conseil président de la république gartumi waɗi ministre conseiller chargé de syndicat kala ko fate syndicat hanti andrin min jeeyi mois de juin tawan kandi affaire nde guerwuji ɗo en mbayi leydi e Sénégal Moustapha Sourang noon ministre ko adi kadi le 1er juin oui, le 1er juin il faut waɗde assise nationale tan noon assise nationale de hein il faut par opposition ɗi fon waɗde assise nationale opposition ɗi fof ko wi kam Kalidou joni syndicat Sénégal fof ko jogori yaade assise jangguinoɓe e gana jangguinoɓe fof ne jogori yaade jogori yaade toon mbiyaɗa opposition goppa en mbimi ala monsieur le président syndicat ji ɓe gona politicien ji pour hollirde ɓe gona politicien ji a ñande assise le 1er juin à 10 heures hokkiɓe rendez-vous waɗaɓe invité ɗo soɓe jeeyi assise ganda ko police soɓe gari ɗo ɓe ganda politicien kamɓe ko affaire école ɓe kaɓon to ƴeew taw heddi e balɗe ɗiɗi ndeysaan yallah yurmo yaafo ñande hen Mademba Sok so régional USAS ɗumen o no Amérique en sanki ñande hen en jogori wirnede ñande assise de à 10 heures ala fof syndicat manque ɗo tout pale bambi liste o ɓe petirni tomo jooɗi salle makko to o nawana ayi tapis rouge o feɗɗo mino mbo dari to wallahi woppi tapis o ari hokkimi jungo Allah makko weltade chef de l'état oui liggueyamo Allah makko weltade o haalde e mabɓe kala koɓe kaldanno ɓe jewtidi o wi o nani yoɓe koot weeti o nulimi Genève par ce que conférence internationale affaire syndicat ji ɗi fof nen toon kadi koɓe yanoɓe toon wadde publicité contre Ablaye Wade mbi Ablaye Wade bonni leydi ndi ene waɗi ni ene wattiri o jinmi ko nuldema e directeur général o kadi nulma e syndicat ji toon ɗi beele aɗa waɗami toon défendre e dañi combade eyi jaami mais syndicat ji ɗi fof ko seelaɓam on saaha en sa modi guiro ko seelam kamɓe fof koɓe seelaɓe puɗɗimi haalde e mabɓe jiimi directeur général o ñande ñalawma mboɗo balɗe ɗiɗi mande tata ɓe jamma 1 heure du matin ñande taw mbo tampi mboɗo téléphone am mboɗo uɗi ɗum téléphone am hay hôtel to gonnomi to ka ñifɗi yalla gonnomi fof mboɗo itti ñande ɗi gonnomi ko monam goto ne wiye Salif Sow woni ko Genève galle mo gonnomi taw no woppi kala tan yano o pat adresse ma ndeki président yiiloɓe 1 heure du matin ɓe telfita ɓe gandi to galle gonmi o ɓe telfini ɓe donki heɓdemi ɓe telfini joom galle o ari wiimi Kalidou an président nani yiiloma mi ha o huɓɓi téléphone o kuɓɓi téléphone téléphone wat teg mawɗo leydi noddi o wi Kalidou mais toi l'état ne dort pas oui an laamuɗo laamuɗantako a naati e laamu ana andako ɗo ngulaɗa ni fuɗɗude monde Zacharia Diaw
o wi min ƴeewi leydi ndi fof ƴeewi éducation tam leydi fof waɗi enquête ɓe mbi en tant que wawi safru ɗum jiɗi ko nelal nelnonaɓe toon ngal han so gasi so gasani artu mi waɗi ministre éducation janggo midi ma décret o yaltu 2008 c'était en 2008 le 9 juin 9 juin 2008 oui. Le 10 juin mbiɗa dañani avion le 11 juin dañi avion haade mi arde noddumomi mbimomi somi ari jinmi ko dañanami e nokku goto mbino waɗ invité syndicat fof mi tawe ɗon o wi Farba Senghor ministére ƴewto sall mawɗo waɗi invité syndicat ɗi fof taw mi haaldema ɓe Castro en ndeysan kamɓe tout sehlaɓa moɗɓe gonno kam fof mbimiɓe komin garo e Bruxelles Airlines inchallah alarba 18 heures jinu ko on fof gon nande gotel mi tawa on ɗo paɗen haalde beele gueɗe woni darto jettimgo 16 heures Dakar min e bagage am rewani gal pami directement Paly jettimi Paly tawi président jooɗi wi kalite woni wiye o wi Farba Senghor an mission ma gasi sa yor haal woppuma haalde ma ɗum o wi kaari mi hokkima carte blanche gorko faati noon affaire e haalis jobdele et tout ça kala kada haalde ministre économie et finance o noddi Abdoulaye Diop o wi kaali nan yaha mballodiren mbeɗa affaire nene en moƴƴa yo jaami naatmi sal kam kamɓe syndicat kamɓe tuuɓi gumi e nder pownimi kelle kamɓe fof ndendu min Allah nen moƴƴina ɗum yejjiti noon wiide nde président Wade noddimi Genève nde findinimi nde o wimi wonde waɗima ministre nde nde kuppi nde celle guimi mi wilmi darɗiɗi mbimi Allah min de mi wawa heɓata an tan wawi tinno wallam joni garten en hojomaji men kono goɗɗi o rokkat en tan banggue 2008 ha 2012 holko mbaylonoɗa e banggue jangde voilà gadi wayli fof grève o yoneten haaɗi par ce que naati mbaɗa haalde e mabɓe 2 heures du matin min gayni haaldude min kawri ɓe mbi min signata par ce que mi wona ministre par ce que waɗani passation de service noddimi jamma e président ɓe mbidemi signata yoto somi signanani hande moƴƴaji o yeɓe gar ƴeew Ablaye Wade 3 heures du matin min gummi min tacci gummi bildi min payi Paly ɗon kanko signini ɗon grève o haaɗi donc gadi arde fof ko ari de grève donc première chose deuxième chose o par ce que ɗum kadi c'est important le grève o ari nde ɓe mbi kamɓe grève ene fof no waɗe entré en sixiéme le 24 juin ɓe mbi wattaki nden min waɗete mbi wattaki mbimi non accen waɗa enquête mbanmi enquête tawmi 95% CM2 fof programme en gasi mbimi mbaɗmi mbi watta ñande mbaɗemi conférence presse de ñifmi portable moto hay goto hande wadde kalmi mbaɗmi décidé gaynimi tan tawmi e portable am ministre uji ɗiɗi takkiɓe Abdoulaye Wade ina mbimi Kalidou président wi sa waɗi conférence presse ittima naati nder bureau mbindumi lettre de démission pami 9e étage Paly totumi lettre te tawa waɗi ha kal jiɗɗa oui totumi lettre de démission a wadde ka kaɓatede de Aguibe Soumar lettre o monsieur le premier ministre démission o wi ko waɗi kalanmomi o wi ala tan o waɗi téléphone o noddi Abdoulaye Wade Abdoulaye Wade ñande en ummi Espagne ene jippi Genève ene jippi Bruxelles ƴetti téléphone o monsieur le président mi ɗeɓoɗo ɗe Kalidou Diallo wi ko wi ko mbiɗa ko waɗi o wi wonde o wi ministre kaari yonde so waɗi conférence de presse so waɗi décidé a ittima laamu ma o wi ɓe peeɗi tottamo est ce que ni tan ni tottamo o tottimi o wi wat parleur o wi Kalidou an koolimi an mbaɗmi éducation o wi monsieur le premier ministre o wi seek kayit o seek mi nana wallahi waɗi peek e téléphone boyi o wi Kalidou an koolimi e éducation ko an wonata ɗon ay goto wa iddemana so wona min e Allah waɗi kërëb o coupe téléphone ɗum woni deuxiéme han kante o hoyi jogui ɗum hoolare tigui o arto balɗe seeɗa o noddima o wi an Kalidou an mi nani an
taari ma tan ko tukulore haal pullere tan cewni ma en dum defo mbadda ka haal pullere pulaar balbe tan e syndicaliste ngana partam min président min gandu ko haal pulaar en min gandu ko syndicaliste en gandu ko yimɓe opposition ɓen toon gonnomi hande fof kamɓe ɓen gonde ma ɓe gondumɓe o suffisance ma waɗi enquête ɗo e balle seeɗa momi artima balle seeɗa timmani yontere nodditimi o wi ɓe gadda fof yimɓe moƴƴuɓe konde liggey ma o wi kadi wallu nokkuma jamirmami ko wallu nokkuma wallu bande en base ma ministre fof so walli to jeeyaɗo walli nokkum walli bandu men walli sénégal naɓe leydima yayeres hokkima carte blanche kono garten joni koye ɗum waɗi bilan éducation vision Abdoulaye Wade joguino éducation on vision joguimi éducation guila komi suka e syndicalisme et tout projet ji joguinomi min hooram projet Abdoulaye éducation ɗum bomi appliqué ɗum waɗi a waɗi hen deftere bobo 417 pages eyyi ko kala to mi jokkiɗo jafoɗa bisimilla par ce que hewɓe en goppanno école kala wuuro mi waɗi ɗon école primaire kala wuuro warno capanɗe cukalel kemgel duuɓi jeegom mi goni capantati mi waɗa ɗum école kala wuuro wargo école aji seeɗa mi waɗa ɗon collège mi waɗa ɗon lycée ɗum waɗi collège et lycée partout au Sénégal ha arte Fouta par exemple Matam ngara ɗon mi yawi ko 6 ɗumi ɗum 68 lycée collège 68 eyyi Podor même chose wonno ko 6 gumi toon ko 69 lycée collège ɗum ko an waɗi Sénégal ɗum waɗi il y avait 400 collèges Sénégal fof gomito to ɓuuri 1000 collèges il y avait que 48 lycées en 2000 au Sénégal 48 lycées ɗe gomitomi to ɓuuri 400 lycées au Sénégal il y avait que 20 000 enseignants université tout ça ɗe gomitomi ɗon tami dañi 90 000 enseignants donc système on bandi ɗum développé jeguinoɓe école ɗe saɗa ko wiyata quota sécuritaire formataki gaɗa fof naata a nani watta ala diplôme ala e mbimi hankkadi mi ƴetta diplôme aji mais ala sago mbaɗa formation aɗa wawi natude volontaire de nanna par goɗɗi coda naata mais saɗa yalta ko dabal gotal sa ala diplôme enseignement a yaltata mbanmi ɗum réforme systéme guittumi ko wiyete quota sécuritaire hay goto natta école taw waɗaka formé taw heblako ɗum kadi koye bilan am jeeya ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin on banggue mi waɗi révolution systéme o ɗum waɗi dañmi hoolare mawde e aduna he foof par exemple nden affaire rewɓe sukaɓe rewɓe janggatano ɓe goppat sukaɓe rewɓe nden sa dañi are classe temedere cukalel gorel fof tawata ko capanɗe jeegom cukalel dewi tata nayi gonata hen rewɓe haɗami yaade watti classe fof temedere cukalel gorel fof gorel fof ko temedere e sappo e jeeɗiɗi ko tigui rigui ko ɗum waɗi les Nations Unies hokkimi diplôme goto wiyete ko champion Engel champion de Nations Unies pour affaire jenggudu sukaɓe ɗo e ko ministre tati keɓɗumi aduna he kadi ko wiyete conférence des ministres des pays francophones kala leyɗe kaaloje français ministre éducation nationale ne mbaɗi jogui fedde guila 1960 ko Canada en ko France en ko kamɓe tout mbaɗami adjoint fedde nde duuɓi ɗiɗi gonmi président fedde nde duuɓi ɗiɗi kadi to de Genève affaire ɗum ɗo éducation kala africaine mbaɗami min woni représentant o men donc banggue Sénégal dañ succès mawɗo e aduna fof banggue éducation pour succès man dañɗen o joni hojomaji min di gasi hay hamam kono won deftere nde mbaɗɗa 417 pages holko jinnoɗa famminde deftere nde en mbawa wiide mbala wonko jinnoɗa wadde ɗo banggue éducation waɗama walla waɗaka mbaɗa roɓide jaw tan o rokki men ko gasi ha laaɓi de e nden deftere ko 417 pages kadi wona Sénégal tan ko leyɗel Afrique de l'Ouest c'est-à-dire ko Sénégal ko Mali ko Côte d'Ivoire ko Niger ko Togo ko Benin ko Mauritanie ko Guinée leyɗele haaloje français e Burkina Faso ko nden deftere pour hollirde
éducation hono fuɗɗe ɗeɗo leyɗele hono fuɗɗi gila 1817 hande école normale William Poydou waɗa clé 1903 ha 1960 ɗum jangganmi affaire histoire école affaire histoire syndicalisme puɗɗiɗmo kadi pour wadde thèse d' état tugui 1960 ha joni banggue syndicat ji ko ɗum deftam nde haalata ɗum noon en gardi hen ha ɗo hay hamam hojomaji men gasi de haalani politique haalani syndicat alani hen ha saha goɗɗo salji ma en mbad ko premier phase tan ma en garto e deuxième o jokkiten étape oɗo kam haaɗi ɗo ene wayno Abbas Sarr ma artine tawa ko ma commune taw ko ma commune ko 100% politique oɗo émission kadi ko 100% gurdam neɗɗo o ko wuuri ko vraiment andini yimɓe kadi ko gandano konngol mbayni e bandiraɓe ko weltare mawni mi salmini on oɗon gandi kam histoire neɗɗo taw wonta carrière ma taw wonta ndewɗa en saɗi haalde nder mintaji capanɗe seeɗa quoi wonani hay air sinno ko sagam taw mi haali carrière am politique so sagam taw mi haali carrière am syndicat sinno ma taw mi haali carrière hakkude men pelle par ce que addima kam feɗe dañcaɗi tout ça pelle hakkude guurege heeɗu mais ɗum fof heeƴani ha saaha goɗɗo ɗum noon so wona tan mboɗo wiya Piindi ande tiwri tiwi jarama mboɗo wiya ba monsieur Ba jarama jarama no fewi mi weltima on fewi kadi e mbaɗa salmina galleji am foof fewi mbaɗa salmina kadi kala jaaɗo dañcani mbaɗa salmina mbaɗa salmina si kala seelam so hay goto miijitani eyyi jarama no fewi mi salmini ɓesnam fof kam fof kadi mbaɗa duwona mbaɗa yetti Allah no fewi miñam en foof salmini ɗumen mawna men salmina rewɓe e worɓe ɓesnam kadi fof mi duwani ɗum alhamdulillah rabbil alamin merci ɗum noon Allah jarama o jarama jagorgal teddugal ɓuuri ko hen welde fof ko wondemo julɗo nde saabu son teskima haala makko nani o wini mawde leydi noddimo wonde o suwama wonde jagorɗo o salligi o juuli kono ina waɗi histoire o to ummori guila e jinnaɓe makko min nde min kaldata nde o wimi aɗa andi min komi almudo kadi komi mbaɗowo asrul juma émission o ko aljuma kono wadde ɗum mbeɗa wawi wasde arde saabu min mbeɗa respecte julɗo enen ken julɓe ɗum noon en beltanimamo no fewi waktuji ɗiɗi gasata émission o yahata koye yimɓe mawɓe anduɓe kono gasata taw en calminani ɗon Hajaro Sidi Ba e Abou Sidi Ba e mo ganduɗa ko Abou Sidi Ba e Hajara en e Habi Sidi en eɗen gandi ko gollottonoɓe e nder PDS ɗum noon en calmini kadi Amadou Sow gonɗo toon to Podor so PDS noddama tan eɓe jogo weltare no fewi ina wawno kaalen ɗum kono noon ma aroy e ma commune mo Abbas Sarr waɗata maw artu ɗon sallahu lamɗo jaaɓi ɗon ɗo Piindi kono tan tonggode temedere e capanɗe jeegom e jeetati ko ɗo wayni ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé moon Allah jarama on jarama